goto hen fof adda yiyande muɗum tawa ganduɗa hormada yennadi ƴettaki haalani konngol ngol nofingol mo ganduɗa yahani e radio walla tigui tigui so yeehi e radio ala gartam waɗani fayida mbaɗeno kewɗe waddani jehen toon to musidɗo meɗen yo Alpha Pam gorko mbakane juurure dokkenmo konngol ƴeewno waɗa saaha joni beele fawi goto ceerno Sharif Al Hassane walla ganduɗa hormada won guertoɗe seeɗa cahaɗe ɗe ganduɗa ɗe jogori dillimirde sababu hande e oɗo jamma Seydou Pam Feriti en joom Allah walema toon to Alaska joom walemaɗa Abdoul Wahab Kane mo Agnam Yoroyaɓe mbara fini findi wallahi ko mawɗum alhamdulillahi ɗo ɗo Alaska ɗo ko joni woni 5 heures pawɗo mintaji 54 min mbi on jawwale mon ɗo ɗo Alaska ɗo wani ga hande ko tampede nesa ene hande mataw noppi kewɗi ɓuuɓi no fewi ɗo oɗo jamma e wuro ngo koko heewi tek glace kono wona ɗum addimi ɗo ko jabade namdal ma Abdoul Wahab Kane Allah jarama kañum kam haalande nde mboɗo sikki so tawino ko loppoyi walla so tawino ko kawguel ena wayno gañi ɗum ko Sarifa Alassane Salman no waɗiri ɗum ni hay américain ene mbaɗi hen modernisation mo ganduɗa kamɓe ko ɗum ɓe mbatti ɗum traditionnel nde wonno oɗo saaha joni kala ɗo américain woni koko banki addani ɗum bankude kamɓe ɓe mbatti hen ko so tawi saaha oɗo heedi goto fof yo wonko soodi rokka bandum leɗɗe ɗe ɓe mbaɗata eɓe cinka ene wiye arbade nouvelle waɗa ceeɗe nder galle ɗi hande galle fof mo garɗa tawata ko ɗo hirande nde ñameteɗo lekki ki koko waɗa paquet aji ha heewi paquet fof ene waɗa inde jomum kono noon an jomum o a anda ko woni nder paquet he nde wonno jomum o urnoto hunuko ma ha anda an holko ɓurɗa sohlude e oɗo Noël holko ɓurɗa sohlude jomum yaha ƴeewoya hay sinno ko ñamli ya soodoya ɗum waɗa e nder carton he kola sakka to les lekki to joni noon so tawi ɓe kirtima haɓe gayni kamɓe renduɓe anni renduɓe fayida ɓe joni noon yummiraɗo ummo daro wiya joni noon gotol ngol fof yo yato les lekki to kala paquet mo jiiɗa toon ene winda inde ma ƴettu sa yiiɗi guddita ɗon sa yiiɗi nawa galle ma sa yettima codanɗomo ko wone nder carton he ma taw toon inde muɗum ayi joni noon mo Abdoul Wahab Kane en anda kañum yiiloto tan koko neldi joni noon jaaha cooda kartal $100 mbaɗa e nder ɗuma he so tawi Abdoul Wahab Kane udditi tawa toon ko wiyete gift carte ngal ɗon kartal way kono visa ni eyi tawa $100 walla $1000 ene hen caggal an ko ɗum ɗon tan woni an ko jiɗɗa a yiɗa ko wayno forokaji en téléphone ngaji en wona koma e ko jiɗɗa ko jiɗanɗomo o waɗanma ɗum andi ɗum ɗo ko modernisation joni noon Sharif Salman ne wi hebde ɗo tan eɗen mbiya eɗen kango ɓeeɗo sukaɓe oto jeehe to oto jeehe ga ala onenne so tawi en mbiɓe goppe ɗum wodat ko mbaɗɗen eyi joni noon so saaha o heedi ɓe luwata ko salle mo 1500 place joni noon kala ko ɓe gandi cukalel ene sohla kala ko ɓe gandi cukalel ene yiɗa ɗum ɗon soode adde ha heewa eyi joññeto mawɓe goni to sukaɓe cukalel garɗo fof bamum yaha jooɗoyo kamɓe sukaɓe ɓe keeda banggue kala ko mbawɗum sohlude télé won nan toon mbiyeɗon noon aha gulani ngala ndaare tan ñaame tan ƴakke tan jare tan murnoɗe tan keɗoɗe tan ɗum ɗo ko hunde wande fayida nde wonno ndeɗo hitande wona hitande annabi Isa ndeɗo wona hitande hefereɓe ndeɗo ko hitande men
nde wonno sekuuji kewɗi ko heen ciññinte ko heen liggete ko heen dañete ko heen nde wonno ko kamɓe ndomini aduna o wadde ƴeeweten ko wuurdude e maɓɓe nguurdam moƴƴam ganden ko men ko toppitoɗen ɗum men haa tiiɗa ganden ko ken jeeya ko goɗɗoɗen ɗum haa laaɓa kala ko ngannduɗen ɗum ɗo ko enene maɓɓe ndendi mbasen reegude heen no feewi ɗum ɗo ko enene maɓɓe ndendi hay gooto haɗetaake wadde hiraande moƴƴere e galle mum hay gooto haɗetaake teddinde goddiiɗo mum weltinde ɗum ɗum ɗon alaa fof to ɗum harmi ene waawi bo so waɗaama ɗo alaa ko boni heen haydara so fadaama haa ñande haaraan ɓuri yoodde kono so fadaama haa ñande juulde taaske ɓuri haande kono so fadaama kadi haa juulde goorka kadi ɓuri teddude heddii ko neɗɗo o yo waɗe esprit muɗum holko nganniiɗaa e ko mbaɗtaa ɗo ko eeyi anniya ene moƴƴi no feewi anniya moƴƴo ene moƴƴi no feewi nde wonno so a salligiima a alaa heen anniya moƴƴo so a renaaki a dañataa salliki so a juulii a alaa anniya ngonngol juulde tisubaar a dañataa tisubaar wadde kala ko neɗɗo ne waɗa yo anniya ɗum no moƴƴi jooni noon heddii ko enen juulɓe kam so Allah to baŋnge événement weeyo ɗum kam eɗen jiɗi ɗum en kaarata ɗum hay hunde en kadi alaa ko paltiɗen ko meɗen e ko woɗɓe fof jiɗeten ko jirde paatiren e koye men ko Abdoulwahab Kane ko ni tan way nde wonno affaire nde ko renndade minne mi haade ɗo tan yahami juuloya salam so banndiraaɓe ɓe ngari kadi kañumen ma joggo golle tigi tigi Seydi Kane mami artu so ɓooyi seeɗa